إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد أيها المسلمون، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Jediraɓe Allah ceniɗo wi ha deftere mako teddude wi yimɓe ɓen anduɓe ɓe bo ɓe anda ɓe potanna wasitinortoɓe be ko wi'eteɗo kam jawmu en hakkiloji. Allah suɓi ɗum latto ɗum ƴamol goɗɗo sakkinta ha dow jeeyaɓe maako, ɗum kilonga o hokkata jeeyaɓe maako peesa hakkunde anduɓe be ɓe anda, keɓta résultat be hoore mum. Anduɓe be ɓe andaɗo ɓe potanna, e nden moyi fu ɗum ƴamol sakkina ha dow mum ngam hakkilo maako dilla laaña, laara ha société, laara ha kuuɗe, laara ha kala ɗume fuu ɓaawo ɗon wurti dow ɓe kiita ɓe potanna ɓe potata. jeeyaɓe tammaki luurugo ha résultat man, ɓe fuu ɓe tammi wurtodago ɓe kiita ngoota. janguɓe be ɓe jangayi, anduɓe be ɓe anda ɓe potata. ngam man to en ƴami diina, anduɓe be ɓe anda ɓe potanna, modiɓɓe be jahili en ɓe potanna? jawab andanga. diina jaabo to fakat ɓe potata. to en acci diina en gartigal duniya, en ƴami état, en ƴami dawla ha population ma ha ɓiɓɓe maɗo, anduɓe be ɓe anda ɓe potanna? jawab ngota dawla hokkata wi'a ɓe potata. anduɓe ma kamɓe man ɓe dawla dole heɓana ɓe kuuɗe, dawla dole waɗana ɓe salaire ji ɗiɓe jaɓata ɗum kala lewru fu mawɗi, ɗum latto ɗum sababu gurdam maɓɓe. wala sifa maɓɓe goɗka hokkata ɓe ɗum sina ɓe anduɓe man tan, amma ɓe anda kañum man ngala hakke majum. e noon to en ƴami kala société lattinga manga, kala entreprise lattinga manga kunanga ɓiɓɓe adama fuu, anduɓe be ɓe anda ha mon ɓe potanna? ɓe mbiyan kay ɓe potata. anduɓe kam min jaɓɓoto ɗum, anduɓe kam min kunan ɗum, anduɓe kam min gaɗanan ɗum ceede lewru, amma mo anda kañum man kam min ngala haaje mum ha nokkure amin ɗo. e nden man kam ɗum jawabu ngota: hal yastawi allazina ya'lamuna wallazina la ya'lamuna. anduɓe be ɓe anda ɓe potanna? non waagi wi'ata en, non réalité wi'ata en, non ngendam wi'ata en, non batteji ɗi gi'eten mbi'ata en, ɗum geɓe ɗiɗi ɗe potata. derɗiraɓe julɓe, andinago ɗum, andinago andal ngal zamanu gewtanten, andinago man ɗo ɗum warti ɗum larura nder laruraji ngendam, bimana ɗum haaje doolejo nder haaje ngendam her wakkati meɗen jotta ɗo. ɓurnal ɓiɓɓe adama fuu ɓe paami haqiqa man ka, ɓe paami réalité man non ɗum woni. andinago ɗo ɗum haaje mawɗo, ɗum larura. ɓe nuɗɗini ɗum, ɓe convaincake ha dow majum. ko waɗi yerɓi ɓe ha ɓe paami ɗo fuu ɗo, ɓaawo ɓe ndaari batte andal man ɗo, batte mum boɗɗe ha kala nokkure fuu. ɓe ngi kala hunde lattinde yettinde fuu andal woni gaɗamare. l'hôpital maɓɓitanga huwonɓe ɗo pat andal woni gaɗa maɓɓe. jangirde andal woni gaɗa maɓɓe. dawla ngan be hoore mum ko gérata nga, iga hoore maaga ha cumatel maaga fuu ɗum anduɓe andal. e nden dal ko larani économie, to économie yehi banqueji ɗo pat ɗon mahori dow andal. e nden ɓiɓɓe adama ɓaawo ɓe ndaari batte andal man ha ngendam, batteji muɗum boɗɗi, eɓe ndaari bo batteji jahilare lattiɗi kalluɗi. jahilare ɗon mari batteji muɗum kalluɗe. enen jahilare waɗata goɗɗo man o waɗana hoore maako ma ko hani sakko ha o waɗana woɓɓe feere. ɓaawo ɗum man yimɓe fuu ngi ɗum ha ngendam yimɓe ɗo warti ɓe pat ɓe jaɓi ɓe convaincake. hande kam andinago andal ngal zamanu man ɗo ɗum warti ɗum hunde dolere. ngam man huucitango jangirde lattinde zamanu man ɗo ha wakkati meɗen ɗo ɗum laatake ɗum mawɗum jamu. to goɗɗo o wurtake fajiri l'école ɗon, o yi ummatoje ɓikkon wurtotoɓe ndilla koddirteɓe be ujuneje ɗuɗɗe, établissement ji bo koddirteɗe be capanɗe gonɗi ha wuro. o faman woodi titande ɓiɓɓe adama titi ngal wuttudu jangirde.
sacrifice go hokkugo kala caɗɗum pat kala ko mari valeur ha mum fuu hokka ɗum ngam haɓi yum janga ɗum man ɗo ɗum warti ha yimɓe fuu ɗum hunde hoyde yaake feere kam ko jangirde man tefata ɗuɗɗum ko jangirde man tefata mawɗum amma kala mawɗum fuu to imana ko ɗo saɓɓiɗo wartan koyɗum ngam man ɓaawo yimɓe nuɗɗini jangirde man dano foti ɗo imana ko man nde nga waɗi ɗo hokkugo ngam jangirde man warti koyɗum hatta goɗɗo mo a tammata ko sam tawa ɓinguel ɗo janga jangirde towde oɗo habda noon oɗon forci noon ɓinguel man sina janga ngam o laari batte jangirde oɗon nuɗɗini ɗum heɗiraɓe ɗum man ɗo en gewtay ɗum ngam ha ayiben ɗum ngam ha critique en ɗum huccititgo ummatore ha dow jangirde nde zamanu man ɗo na ɗum hunde hallude ɗum hunde wodde masine diina meɗen ɗo solna dow majum Allah ceniɗo wi qul hal yastawi allazina ya'lamuna wallazina la ya'lamun ɓen anduɓe be ɓe andaɓe potata ha ɗo Allah wanginayi andaɗo wi ay anduɓe diina be ɓe anda diina anduɓe dunya be ɓe anda dunya anduɓe sani a kaza be ɓe anda sani a kaza innama Allah yoofi ɗum noon ngam ɗum filta kala noni anduki fu anduɓe nonde man be ɓe anda ɗo ɓe potata diina men andini en hatta rawandu lattindu nduɗo andinindu be ndu bo ndu andinaka diina sendidira kiita ha ko ɗum loohi rawandu lattindu ekkitinandu no nangirta dabba kañum man to nangi mbari jawmu rawandu man tawi rawandu man mbari dagantomo o ñaama ngam ndu ekkitinandu to ndu ekkitinaka ndu nangi ndu mbari dagantako mo o ñaama diina men wari sendidiri hatta dabba wakkati huwata be andal be wakkati huwata na be andal diina waɗi kiita man feere feere ngam man wala fotgo sam hakkunde andal be jahilare e noon bo wala hakkunde anduɗo be jahilijo e ngam man julɗo lattiɗo paamɗo ɗume zamanu man wiyete ko mari haaje jotta ɗo kam o woodi o haaje o hokka kala ko o wawata fuu ha andin ko ɓiɓɓe maako ha jangin ko ɓiɓɓe maako ngam ɓiɓɓe maako man ɓe paayido ɓe ndaro ɓe nafa e bo ngam ɓe nafa ummatore ɓe latto kamɓe bo ɓe mbawan ɓe nafa ummatore maɓɓe ɓe nafa dawla maɓɓe e ɓe latto ɓe jus'u ha développement ha yaago yeeso gaɗan ɗum ha dawla julɗo marɗo hakkilo kam fuu o hokkan tiiɗal ha gal wuttuɗumaji amma ha dani julɗo o watana hakkilo kuuje limlimnuɗe ha ko larani gal wuttudu jangirde man ɗo kam haɗaka ɗo kam boɗɗum ɗo kam o tiiɗa amma bo hani o fintana kuuje goɗɗe bo nder ko hani o fintana kam accu jangin ko ɓinguel andal ngal zamanu ngal gewtanɗen ngal bo sey julɗo kam o jaɓa wajibi dow maako o suhlano andin go ɓinguel maako andal ngal diina mo ɗum man wiyete waɗimo o julɗo man o julɗo ɗo o woodi diina o julɗo ɗo ɗon nuɗɗini alakhira o julɗo ɗo ɗo jaɓi andal duñawal ɗo huwan ha duña ɗo woodi andal gongal bo ngal diina ngal alakhira ngal huwan ha diina ɗiɗi fo ɗon nuɗɗini ta o sendidira be mo nuɗɗinayi kam sey o waɗa ɓeyi ko janga diina man sey o waɗa be kuugal o tiiɗa ɓiyi ko janga diina majum jangin ko ɓinguel diina ɗum woodi boteji mawɗi hande ɗo umago woto kala saaro en pat ɓikkon ɗo hande ɗo ɓe nanata ɓikkon ɗo ɓe gonata bana no saaro yiɗi ɓikkon ɓe korminta saaro hatta jangirde zamanu nde saaro yiɗi ɓe janga man ma ɓe ɗowantako ɗum ɓe jangata résultat ji maɓɓe ceynatamo e nden oɗon laara ha maɓɓe ɗo o laarata tammiɓe wartugo worɓe nafoɓe jango ɗum nawomo asin ɗo ɗum sinkude ɓurnal ummatore amma jangirde diina woodi lekki majum jangirde diina kañum man woodi lekki ñaw cinkete nguman ɗum jangirde diina ɗum kanjum man ɗum mahata nder ɓinguel ko jangete ha yaasi ɗo kam mahata ɗum man hama ko yidgo dunya man hama ko andugo dunya no huranta dunya noy kaza amma ma ha nder maako o anda qima saaro en maako o anda qima wonduɓe be maako o tefra be majum yerdu e Allah ceniɗo o mara gikkuji towɗi o miijo torrugo tana o yiɗa nafgo tana manaji ɗiɗo kam jangirde diina hokkata ɓe ngodi sila be Allah ceniɗo ɓe laato ɓe ɗo conotiri be Allah ceniɗo
ɓe mata Allah ɗo jimtiɓe e nden kuuɗe maɓɓe ɗe ɓe kuwata man fu maturu man ndu ɗon luttidi be maɓɓe. jangirde diina kayre nden wallititta ɓikkon dow hokkititgo woɗɓe hakkeji muɗum. ɓe dokkitan woɗɓe hakke to goɗɗo diina o jangi diina o faami jangirde man nde ekkitinan mo hakke yimɓe ɗo miijini ɗum, hakke yimɓe ɗo kulni ɗum, o yiɗa o zambo, o yiɗa o toño, o yiɗa o ñaama haram. jangirde diina ɗum mahata ɗum ha nder ɓikkon, nder ɓeɓe aƴanta mawnira en ɓe dokka hakke muɗum ɗo saaro en man ɓen. jangirde diina hokkata ɓe ɗum. ngam man derɗiraɓe nder boofol mangol masine tawen baabiraɓe julɓe ɓe cuklano jangingo ɓiɓɓe maɓɓe jangirde nde zamanu tan. her ɗon kamɓe ɗo dari darnde ɓe dokkan hunde, ɓe ewtan, ɓe gaɗan kala ko ɓe mbawata fuu. ɓe cuɓan établissement ji towɗi, ɓe taɓɓitan répétiteur en gara jangina ɓikkon maɓɓe. gal ɗon kamɓe ɗon ñori, ɓe ɗon gaɗa, amma ɓe gudina jangirde nde diina. ngal wutudu jangirde nde diina kam ha kuudal maako be muɗum ɗo zéro. to ɓe garanno ɓe dokka valeur huudugo be maako ɓe jangirde nde diina zéro. wala alaqa maako be mallum janginowo, wala enɗam feere, wala hatta ceedon pamaron ko mallum tefata, wala ƴamtugo ɓikkon jehina jahay, wala janguɗo boɗɗum o encourage ɗum, mo jangayi boɗɗum o wolwana ɗum, toyi ɓe ngoni, noyi ɓe ngoni, noyi ɗo bana o suhlari galle kolɗo, wala sam ha jangirde diina. alhaali bo saaro kam kanko wiyete ƴameteɗo ha yeeso Allah jeniɗo. en andi to saaro ƴamete ha yeeso Allah bo aran ko o ƴamete kam na jangirde nde diina. hidde ko ha o ƴame jangirde nde duniya kam ƴamol man to ha yeeso Allah kam jangirde nde diina, mawnude ndi diina, kanjum man wiyete ƴamol aranol ngol saaro artata ƴamego ha gal wuttudu ɓikkon muɗum. e nden doole wuttudu man ɗo sina saaro en pintana ɗum. e ɗiɗaɓol bo derɗiraɓe, saaro sina o fintana o rento dentaki catuki hoccugo ɓinguel maako yara ha établissement ji yimɓe fuu andi kanko bo o andi ɗi bonnan diina ɓinguel. établissement ji ɗi ɗon mari diinamaji feere, ɗi mahirama bo ngam ɗi mawnina jangoɓe ha maji dow diina man. enen en ɗon mari ɗi tana men ɗon mari ɗi, en ɗon mari établissement ji islamique ji, objectif ji maji ɗo ɗi jangina ɓinguel ko hani ha zamanu, ɗi dokkamo bo éducation dow islam, dow diina maako. woɗɓe bo ɗon mari jangirle muɗum, ɓe jangina ɓikkon maɓɓe jangirde nde zamanu, ɓe dokka ɓikkon man éducation bo dow diina maɓɓe. imanaku nga ɓe lowata ha ɓinguel man ko yarata ɓe diina maɓɓe. a yarata ɓinguel ma ngam a julle ɓe janginamo imanaku je woni ha islam, waɗata gikkuji je diina maɓɓe, kala ko ɓe tefata pat dow diina maɓɓe kanjum ɓe lowata ha ɓinguel. ɓinguel bo ñande to an saaro hoci jungo maako yarimo ha jangirde man kam, ba a wimo mi hoolake kala ko ɓe mbiyete fu jam, baba mako suɓanimo, an suɓanimo. to an saaro yarimo ha babal man ɗo kam, kanko kam oɗon mata oɗo de'iti, baba mako yaratamo ha kalluɗum, baba mako yaratamo ha woɗayi. e nden kala ko o nanata, kala ko ɓe mbiyatamo o waɗa fu o waɗan, ngam oɗo hooli saaro mako yarimo. e ngam man saaro sina rento ɗum o anda diina ɗum, kanjum man wiyete capital, kanjum man wiyete hoorejum ha lissafi julɗo kam. luttuɗum kam fu ɗon wara segon nder jum. ngam man ɓinguel wakkati ngel asrata diina kam, kala ko ngel heɓi ha duniya ɗo fu ngel asri fu noon, ngel asri fu noon. e ha goɗɗo o yarata ɓinguel ha établissement ji goɗɗi ɗo kam, sey to Allah reeni noon, amma o yaari ɓinguel ha asrata diina muɗum kam. to Allah reeni diina man, reeni diina man noon, amma ko asrinta ɓinguel diina kam o yaari ɗum ha nokkure majum. Allah janiɗo wi ala innal khasirina allazina khasiru anfusahum wa ahlihim yawma alqiyama ala zalika huwa alkhusranul mubin. Allah janiɗo wi waɗɓe asar be gonga kam na waɗɓe asar kuje duniya, na ɓinguel jangi heɓayi kuugal, na ngel jangayi ngel, na kanjum wiyete asar manga. asruɓe be gonga kam asranɓe ko'e mum be yimɓe muɗum ñalade dargal, garanɗo ñalade dargal no o woni woɗayi o asri hoore mako o yahan ha yiite, e o asri bo yimɓeji mako fu o hawtata be muɗum. ɓe kamɓe man ɓen wiyete asruɓe be gonga. e noon derɗiraɓe, tataɓum nder ko hani saaro o fintana wakkati oɗo sukli ɓiyi ko janga man ɗo, doole o faama larura ɗon ha wallititgo tampuɓe. yimɓe ɗo ɓe potata haaje maɓɓe ha jangirde kam fotat, bana haaje ɓinguel ma woodi haaje janga, a woodi haaje ɓinguel ma janga, ɗum haaje matata ɗo. kala ɓikkon ɓe ngala baba bo pat kañum bo ngodi haaje majum, kala ɓikkon ɓe saaro en mum talaka en bo pat ngodi haaje majum. haaje man ɗo ngam gota ha yimɓe fu nga fota,
lesdi man bo wodi haaje ɓikkon man fu ɓe janga ɓikkon ma tan to jangi ɗo kamɓe man ɗo ɓe ki'anta lesdi kamɓe man ɗo ɓe ki'anta ummatore ɓe gasnata haqiqa hakke ummatore intérêt ummatore ha intérêt ummatore gasa kam sey limle ɗuɗɗe jam ha nder ummatore man ɗe janga e ngam man ɗum man ɗo goɗɗo sina o mata ɗum sey o mata ɗum ngam man wakkati o numanta ɓiɓɓe maako ɗo hani o numana woɗɓe bo deydey bawɗe maako hani o numana woɗɓe nder fami maako ɗo ɓiɓɓe derɗiko aɗo ɓiɓɓe bappa maako aɗo ɗum miñiko en ɓeɗo ɗum atime en ɓeɗo kasaɗo ɓe godi haaje ɓe janga imma fami man wawata ɓe janga wala moyen ko baba ɗon ya ko ɓurata hallugo bo yake feere kam baba man ma woda wala no ɓe jangira ɓe lattoto ɓe terɗe lattiɗe gebaɗe cakkinaɗe ha nder ummatore enen julɗo ɗum hani o laato o enɗuɗo julɗo ɗum hani o laato o ballowo enen to a wodi moyen aɗa suhlani jangirde ɓikkon maɗo ta wartu a anani hoore am tan kuwananmi ka am tan suhliyam wala ko yaaliyam be luttuɓe innama lattayo a barkantejo lattayo a hayrujo latta a nafowo latta a enɗowo latta a bo'inanowo woɗɓe feere kanjum man ɗo ɗum tammi margo batte lattiɗe mawɗe hama be ha ɓikkon maɗa en andi attimi en ɗon ɓe ngala bawɗe ɓe ngala sembe ɓe ngala paabowo ɓe ngala ballitowo godiyaje bo ɓe janga to ɓe jangi ɗum nafan ummatore to ɓe jangayi bo ɗum asar manga ɗum asar ha maɓɓe ɗum asar ha ummatore derɗiraɓe nder ɓuran ɗum mawnugo noone wo'inan go atimejo ɗo wallititgo mo ha jangirde tiiɗa daro wallita mo atimejo ha jangirde en andi diina kam ewnake enɗa go atime en faaba go atime en annabijo min wi paabiɗo atimejo mo maako malla mo tana maako fu min ni min gondata ha aljanna annabijo ɓaridiri hakkude sappordu be hondu cakaru ɗo diina solni dow man amma ha zaman min jotta ɗo kam nder suura ɓuran ka mawnugo ha faaba go atimejo ha wo'inan go atimejo ɗo suklanago mo gal wuttudu jangirde maako wallita mo gal wuttudu jangirde maako ngam wallitirgo mo gal wuttudu man kam ɗum maago avenir maako ɗum darnugo mo hokkugo mo ko o ñaama hokkugo mo ko o ɓorno hokkugo mo ko o wurgoro goɗɗum amma jangingo mo kam kañuman ɗo ɗum darnugo mo ɗum laatingo mo ɗum waɗgo mo o goɗɗo e bo ɗum maago hatta avenir fami maako kanko a wo'inani mo fami maako bo a wo'inaniɗo boɗɗum machine mawɗum jamum ha Allah ceniɗo goɗɗo o woodi yaakeji o efta dépense atimejo goto malla ko ɓurata goto ha ko larani l'école mum ha ko larani jangirde muɗum la shakka ɗum hunde wodde machine annabijo min sallllahu alayhi wa sallama bana hadis wol ngol mbiɗen ɗo o wi min be paabiɗo atimejo mo maako malla mo tana maako bana ni ha aljanna bana ɗo ha aljanna enen ɗum dammugal nder dammuɗe aljanna amma famarum nder yimɓe nastatagal wuttudu dammugal man siftorgo atime en enɗo atime en wallita atime en nder majum wallititgoɓe ha jangirde maɓɓe wallititgoɓe ha l'école maɓɓe ngam man an hani derɗam julɗo ɗum man ɗo ɗum wona ha maɗa habdu to woodi yakeji ma kam heɓɓe ballita ha lesma sakko ma lattiɓe atime en ɗum man ɗo ɗum tammilatanago ma hayru ɗum tammilattago bo hayru ha dow ɓiɓɓe maɗa ɓe giɗɗa an bo ha laato ɓe giɗɗa ha daro wala ko tammi waɗgo ɗo sey to Allah ceniɗo nasti ha maji no cukloriɗa pat ɓiɓɓe maɗo ɓe tammaki nafugo ɓe tammaki darago ɓe tammaki lattago bana giɗɗa ɗo sina be ballal Allah ceniɗo ballal Allah ceniɗo bo mawɗum ko foɗata ngal ɗo wallititgo ɓiɓɓe yimɓe lattiɓe tampuɓe ɗo wallititgo ɓen man ɗo kanjum foɗanta ɓikkon maɗa ballal Allah ceniɗo derɗam julɗo suklana andingo ɓikkon maɗa ɗum hunde mawde ɗum dokkal ɓural ngal mawnugo ngal saaro waɗanta ɓikkon maako kanjum man wiyete o suklanoɓe ɓe janga ɗo man ɗo o hokki ɓe ɗume pat to o wawi hokkugo ɓe jangirde o hokki ɓe ɗume fuu ngam man sukla ɓikkon maɗa janga andu ɗum man bo ɗum amana gonka ha dande ma Allah yowima ɗum jusɗo ha mawnude maɓɓe wajibi dow ma dokka amana majum ta yejjitit bo wakkati cuklantoɗaɓe ha ɓe janga ɗo ta yejjitit jangingo ɓe ande ɗe diina bo sey paama ande ɗe diina man ɗo kanje bo ɗe ngakkata importance ko ande ɗe duniya majum kanje bo haaje ɗon ha maaje ngakkata bana haaje gonan nga ha ande hande e duniya e noon derɗam julɗo renta suɓan ɓinguel maɗa établissement wa lattinga
janginowa amma nga a hurata her muɗum dow dina maako wakkati cuɓantamo jangirde ta ko suhlima fuu ko yimɓe mbiyata jangirde kaza janginan kaza en janginan kaza en ni kaza en ni kaza en ni kanjum tan wiyete lissafi maɗa juldam kuma ko wiyete kam tefanamo jangirde nde a hulata dina maako ha dow muɗum to o yehi ha mare man ɗo dina maako kam aɗo de'iti mematake renta maha dunya maako dow gibbe alakhira maako to a hoccimo a yarimo ha jangirle goɗɗe marɗe programme ha canja dina maako ɗe kam ko gadda kam a yiɗi ha maha dunya maako kam amma alakhira maako gibbinɗa yibbini alakhira maako hakkoce a birije gibbe man ngara mahira dunya maako rentata wat banno enon terɗam tedduɗo haɓanan wallititgo tampuɓe bandiraɓe ma heddiɗiraɓe ma sakko ma atime en wallititɓe ha ko larani jangirde man ɗo ummatore sey tammotira ummatore sey wallotira hurganɓe ma jotta ha l'hôpital ji pat ɓikkon ji yimɓe na ɓikkon ma suklantoɓe ma ha bureau ji ɓikkon ji yimɓe soje en aynanɓe ma ɓikkon ji yimɓe e nden kala jaggantoɓe ma ɗo fu ɗum ɓikkon ji yimɓe e nden ɓikkon yimɓe feere woɗɓe ha yeeso ma ɗo wallititɓe ɓe ko mbawata ɓe kuwa ɓe nafan ummatore ɓe nafete e ngam majum waɗ ha nder hakkilo ma ɗo wallititgo tampuɓe to a wawan ha dow majum e bo waɗɗum ɗum wasila hakkude ma be Allah ceniɗo waɗɗum ɗum wasila ɗum kuugal bongal ngal mbirortoɗa be mum Allah ceniɗo ngam o barkiɗina ha ɓikkon maɗa wallitit tampuɓe wallitit atime en nufora be man Allah am bana min bo ɓe tampere am ɗo ballitinmi ɓeɗo miɗon reyoki an be bawɗe ma min bo ballita ɓikkon am bana ballitirmi ɓeɗo ɗo ngam maɗa mi yiɗi kamɓe man ɓe mbooɗa mi yiɗi dunya maɓɓe wooɗa mi yiɗi alakhira maɓɓe wooɗa Allah am ka ɓikkon am bo mi hokkiti ɗum ha maɗa e nden wallitit tampuɓe waɗɗum ɗum wasila ko yettindi ha Allah ngam Allah ceniɗo bo wo'ina ha ɓikkon maɗa ngam man ɓe mbi aljaza'u min jinsil amal Allah kam o yobran kalitte no goɗɗo hudata be woɗɓe to a huudi be woɗɓe a wallitan a yiɗi ɓe daro a wo'inanan ɓe ɓikkon yimɓe aɗon numana ɗum ɓikkon atimen aɗon numana ɗum Allah bo noon warjirta Allah bo noon waɗirta ɓikkon ma barkante hon ɓikkon ma hayru hon jangirde maɓɓe reysisat to noon kuuɗata be maɓɓe to waɗa ko yaalima an kam kon ma tan cuklima kanjum tan wiyete suklima Allah accide ɓe mako barka waɗata e ngam majum jagiraɓe julɓe ɗiɗo kam hani julɗo o fintina ɗo o fintana ɗi jangin ko ɓinguel ko larani dina rentago bo yarugo ɓinguel ha établissement lattinga bonnanga dina tataɓol bo e nden wallititgo tampuɓe ha nder men sembitɓe nder men ɓe ballat tampuɓe ha nder meɗen ɓe jottoro be majum ha Allah ngam ha Allah walla ɓe walla ɓikkonji maɓɓe to Allah ceniɗo o fondu en o wallu en o risku ɓikkonji meɗen jangirde barkantere jangirde nafoore haza waqad amarana Allah